onon kam juuɗe stati goo jigéen bi tan ko ɗe ponno wadde fof mi paɗi déjà hay dara ala ko goppane amen ala fof ɗo mbawɗa yaade yaare kile waskat aya hande mi heɓani mom heɓen min nen yaade yimɓe aduna assalamu aleykum. waaleykum salam. Sama. waaw. Waa bien. ak seen. Macha Allah. Santé. Alhamdulillah. Baara campagne. Alhamdulillah. Merci. Macha Allah. Macha Allah. Comme aduna man jonde ɗen ka jambo. Non, jërëjëf. Ah. yow sinon. Macha Allah. ta journée. Bien, Macha Allah. Bien passé. Alhamdulillah. Baara campagne ɗo liggeyo. min de kam komi heɓ to ɗan ɓe dudduɗo e hoora yow statut mo ƴeewɗa fof tawta ko goto jigéen ɗum hay dara ɓe goppaɗani amen minen kam joni Ana ala haal gol. An heɓɓe ka. kañum faami Min wona ɗum kay. ka Non ɗo tefno ko sabi kadi. an ñalo boyde hesde hande kadi yow kadi no ko gadduɗa ko téléphone ma koko saami sa wi téléphone ma koko saami comme si meeɗa saami wiyam ko saami kadi mi faama ko kalta ko Min kay ko noon mi won tefno ko sabi kadi. Wala nan. o kalum joni pa Ah. an e yetan cukalel ñaf fof téléphone kese no mbaɗani weeɓe téléphone fof kam no mbaɗa samminde ɗum Ay conti awrama deƴƴata tefno ko sabi sa jogi crédit ba kam mi nodde. kay rendintama nda kerjini somi haali tan mbiya ko kay sontani kono en ko kalan noon ko Ay sant. boy téléphone kese Sante. allo Ça va, c'est le machallah, alhamdulillah. Jam tan alhamdulillah. Ande ko safnam ko camiraɗo safnam wonɗo komi camiraɗo ɗum nane ɓe ƴippo texte. ala ya yile téléphone goɗɗo wona o defide Ha? ala wona o jam guiɗe ko wiyete wona ko ɗimon téléphone goɗo waska ɗi e a gasi jam anne ko wiya ko ha hande meeɗa mi heeɓi oɗo kam accidam hen anne ɓe gidiya ha ko hes Min de. O am wi kam ɓuuram yitte téléphone o. kanko ma yidude ɓaɗa beddi O yo milornoɗo ko ɓooyi. Joni kadi ɓaade saami. Rewi woodi. ala wala kam ni kona yeɗede yiɗinede aɗa waɗa yidde hunde Yimɓe de joni nuna. jiɗ an Yimɓe nuna se. ɗum yi komo yeɗa ok mi An kam ɓooli kam heɓi a hocci téléphone. Jomum noddimam. Gartana jomum won kam koyna. non foti wonde comme noon baɓe an ɓaɗa an keɓɗa fof ka beddoto gaɗo woni fof yeɗe lembitata nayi koralal ay salamu aleykum aleykum salam si jam joppete walla ala goƴ Ya baɗam mbiya joppite. ko andintotema akoy Bismillah ma sof. Bismillah. akoy Bismillah. akoy andinta kam tawo Bismillah. a sellam tawo bonɗo Mashallah. Bismillah ma. te wonani Bismillah. alhamdulillah Jam tan alhamdulillah. yetteɗaɗa Mashallah. ɗum go Mashallah. kono ceeɗu Bismillah. Bismillah. jam wonamo bismillah wallahi paaduma min koye jompete jompete kadi leeɗal ngal nde paaduma a sella kam machallah mawɗum kay mawɗum ɗam tan Atelle. Jam woni wuro. machallah wallahi ɓe Jam celli woni tan kanko e celli. wallahi kawoy mamuyo kam fof ɓene celli machallah Ah. min ɗon jam ɓole woni men machallah Alhamdulillah. alhamdulillah rabbil Kono an tintinan kamara. ala ɗum kom jooɗi tan a mamoy tan wi kam yomi ara tan o wi o telfini Mamu safni kam. e Yana. nde ko ɗum wi kam yomi wiya to kawo wi ko telfinde mo momta wiɗo en o gil Kono kok bismillah. ba Dul kok mayda. ba wallahi Gorgol ma cagal ma nina ɗum te ko heftinani mo garɗa ko.
andande wala kono Assalam. machallah yettere ɗum fewi wona lawol ngol tan no muusi seeɗa wallahi kono alhamdulillah ɗum ɗum yettimi dow jaam lawol jaam mi yettimi dow jaam wallahi ɗum de yiɗano hen alhamdulillah yettere nde fewi on cerkam Adam jom Jat kawara Adam jom Ante matam ban wallahi muudi alhamdulillah jamotal lawol ngol muusi tan seeɗa muuse badira gala mojin machallah wallahi badira gala mojin Allah tade nehi wallahi alhamdulillah albarka yama en bet eɓe celli machallah wallahi jam ɓuɗo machallah alhamdulillah machallah yettere non fewi asmat wo wuro ngoni seeɗa ala mi wayri ɗo guila e korka wallahi guila e korka mbayrum ɗo wallahi Mati watam pan alhamdulillah yettere non fewi bismillah machallah ay ɗum ni no garanno men lawol nde komi jahannode lawol tana joymi to ɗumɗoji jeyteɗo téléphone aji ayi joni noon kawrmi suko gorko ran ni kam téléphone ɓattoɗa ko tiiɗani kam ala tiiɗani fewi alhamdulillah tiiɗani fewi téléphone am baɗuɗi waskat ɗi waskat whatsapp e ko ɗum joni joni to on ara ko tan gonɗa mbiɗa wiide est ce que waskat ko ɗum no mbi badira gala woni ogo fof ɗum ya ajira finene WhatsApp yo ko sappo waɗa ɗon no windira non tan ego noon wiyete te neɗɗo hunde kadi ka anda huno jaɓnade nden waskat wonɗo jaha joni ma wotto koyɗa joni noon ala caɗel WhatsApp no wayi kam comme jaɗo téléphone o ni téléphone o kesso kono ko donkudiran andu tan téléphone o holko yahata hen mbiɗama ko majjira tan no ɓiɗi mi tottima kalisam mi wiyanimi yo hollam no waɗirte e ɗum ɗo ɗi fof mbiɗano ko an soodi wallahi ko ɗum de téléphone o wonɗo de ɗo ko lelde kam ala nen eɗi ceeɗi arayi mbiɗa fottoɗa ɗum hajjeeɗo mo ujuna sappo uña sappo eyyi wallahi te an ko joguinoɗa fof ha waɗimi passe uji walla passe uji ɗi ngo ujuna tati ran tati te foti joguinoɗa aɗan ko 40 sappo e jeegom jogno mi anda a yeeyi ala noddutma hen tan mo kalduɗa ala e goɗɗo noddan kam hay goto ay kono tan min badira gala ala e goɗɗo non biida kay kaw jewdata e joddi mum i kaw a faman jawdi arte juuɗe jomum ɗum jiɗayri ko Allah arti Allah tan arti a yiti ay ɗo ñoɗa tomi ñoɗo jonde haal téléphone mi kalano ala kaw ay saka mo so ay nattinum joni pi tafno koye orni pornam same lawo mi anda ka koccuɗo mi anda ka coot ala wi ko andi tan wuya woni ɗon ne wayi o sibu a noddimo yiɓe yo kaldu gon a noddimo o yima kanko jette ko ɗum o yirotma a faami wimi a soodani an yima fotande ala kaɗa sooda ano sa jogi ɗum ii ne wayi takoɗ Ɗum o soodani. ko ne wawi wonde kono yo wasiroma gueɗel gotel téléphone sap sood ani ɗumga fottu tan mbiɗa soodi ay rewi mortel tan a soodi téléphone ɗum laaɓaɗi mi noddi téléphone o nani mi anda koye ma kaw ɗum andi tan mi haalimam ha haala police bida kam ko haajuma ala hen ko an ɓuuri wiide téléphone o an ɓuuri sohlude mais ganda hande yimɓe développe ima sa continue a jogui téléphone o ɗo e 2 jours ko police arantuma tan mbara wonde foof ko jaggi police kam tawani